Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe fulɓe, mi hofni on kala gonɗon fu nder duniyaru. Min wiyete Adamu Haruna. Hande ni min taski waddango en tindingo en dow application feere, koma en mbiya application. Latti ɗum to a naftiri be application ma a nanai belɗum majum sosei. Misalu man ni to telephone maɗa majji, en giyan ɗuɗɓe nder meɗen yake feere njahay humto ko lumo ko babal wongal feerewal, aya a yahi ton telephone muɗum wujjama koma telephone muɗum majji. To min tammi tindingo en application ɗum no tokkirta ɗum ha kefta telephone maɗa gujjaɗum ko telephone maɗa majjuɗum dow lawol koye. Yawwa, komin torotoma ni bandirawo pullo, to ɗon arandere warugo maɗa ha channel ngal, ko ma mi wiya channel ngol biyetengol jeyngol pulaku. Laaru seragal jungo maɗa nyamo, a laray ɗum windi subscribing be bindi boɗeji to telephone maɗa be english woni. To telephone maɗa be français woni, a yiyan ɓeɗo windi abonné, sei a mema dow bindi boɗeji ɗi mayɗo. To a waɗi subscribing, a yiyay kungel feere waɗi banta lenguru, sei a mema dow magel, sei a mema dow manɗo. Yawwa, sera ɗo bo a larane ɗum waɗi likin, e ɗum waɗi ni a mema. Nden bo tokkumin ha ragare vidéo jum ɗum ngam gi'a deidei komin tindinma no gatta kefta téléphone maɗa may ɗo. To a fuɗɗi larugo vidéo may ni, laaru ɗum diga arande ha yahugo ragare, a botorto ɓe majum sosei, a sewto mi andi bo atanmi yet. To a laari vidéo may ɗum fottanima ɗum seinima sosei bo, a waɗa sharin majum, a yerɓito ɗum, a yerɓana deidei sobiraɓe maɗa e bandiraɓe maɗa e wuraɓe hamɓe ma, ngam ɓe jaaɓe laara ɗum ɓe naftoro, ngam ta ɗum latto an tan naftori heɓi bote majum. Ngam mai bisimilla, en dillu tokkumin gi'a deidei no ɗum waɗirte kadi. Yawwa, bana mi wi on nda ɗo kanjum on application je mi wi on gatton downloadin on téléchargeta. Inde application mai Google Find My Device, sai a nasta Play Store banni. To a nasti Play Store ɗum waɗan sasin seɗɗa, a laran sai a windana ɗum ɗo winde ai Google Find My Device. Nda application mai ɗon, nda ɗum ɗon laaru ɗum boɗɗum, kanjum on a watta downloadin. To a waɗi downloadin sai a wurto. Yawwa, ɓawo to a wurtake sai a wara hosa, nda ɗo telephone maɗa majjuɗum, hanga on telephone maɗa majjunga, nda telephone sobajo maɗa. Telephone ngaɗo ɗo hanga on email maɗa wonno nder majjunga giɗɗa ɗaɓɓita, sai hosa telephone sobajo maɗa je télécharge ɗa application mai, koma ngaɗa downloadin application yel ngel mai, sai mema dow magil banni. Ɓawo to a memi dow magil banni, ɗum waddante ɗum hollete nda ɗo a continue a dow email sobajo maɗa mai, dow email sobajo maɗa. An bo na kanjum on marɗa haaje, an telephone maɗa giɗa ɗaɓɓita, email maɗa ngatta, to sai a mema dow ɗo. To a yi cappanima ɗo, a laari ɓe kollima, a nasta a matsayi maɗa koɗo, a wata email maɗa je telephone ɗum ha telephone ɗum mai, ngam a heɓta telephone maɗa mai, sai a mema banni. Ɓawo to a memi, ɗum waddonete telephone maɗa mai, ɗum waddonete telephone nga mai banni. A wata email ma ngel ngel telephone ɗum nder telephone sobajo maɗa, ha mi wata email am banni ngiyon. To mi windi email am banni, mi timmini email am ɗum telephone nga majjunga mi wati, nga telephone wa majjunga mi wati ɗum ɗo. To telephone wa nganga sobajo am, sai mi mema dow next ɗo, ɗo to ngiɗon, sai mema banni. Ɓawo to a memi, ɗum waddonete, ɗum hollete a waɗa passport je telephone maɗa ɗum ɗayigo majjuno ɗum, passport je email maɗa. Mi andi ɗuɗɓe andi kowoni passport, koma en mbiya code sécurité je téléphone el ngel majjungel. Ko watta ngaɗa code sécurité, en andi dole moe fu email muɗum mara code je sécurité, passport kenan. Ngam to himɓeji pat andi passport maɗa, goɗɗo wawan nasta binci ko téléphone maɗa, laara siri je woni nder téléphone maɗa fu. To dalila majum on watta ngaɗen komi fu waɗana email muɗum passport. To ɗum waddanima banni, sai a mema, sai a waɗa email, sai a waɗa passport maɗa kadi, miɗi wigo. Yawwa, bana ngiyo ton mi waɗi passport am joni, mi timmini code sécurité, sai mi mema dow next ɗo. To mi memi dow next, ayino ɗum waddaniyam. Joni ɗum waddaniyam, ɗo hollayam email mai ɗon connecti dow téléphone ji ɗiɗi. A laari ɗum ɗo hollayam téléphone ji ɗiɗi, email mai ɗo connecti. To min bo téléphone ngai mi ɗaɓɓitita nder maji, ayi ɗum holla ko téléphone ji ɗiɗi. To min bo nane ma Infinix hot on mi ɗaɓɓitita. On laari joni nda ɗum ɗo e ɗum waɗa sacin e ɗum ɗaɓɓita je téléphone el ngel mai. Téléphone el ngel mai bo joni ngel wala dow network, ngel wona e ngel wala connexion, kanjum waɗi ɗum hollayi en. Joni sei dei ɗum holla en tan deidei location ha téléphone mai woni. On laari nda ɗum ɗo ɗum holla en dow ngel ɗa e kungel blue yellow, nda ɗum ɗo joni min waɗa zoomin, e ɗum yara en, e ɗum yara en,
haa ɗum yara en deidei tip ha babal téléphone mai woni. On gira ɗum ɗo ɓe ɗum maɓɓi to a laari toɓɓere nden ɗum waddi joni ɗo téléphone mai woni ha ɗum hollata en ɗon. A laari banni je ha téléphone ngel majjungel woni ɗon ɗum yaari en ɗon joni ha babal mai hangel woni. Joni to ayi en lortoke, to en lortoke joni en lortoke banni téléphone mai misalu to en connecteno téléphone ngel mai majjungel be connection ko ma be wifi acco mi connecta ngel ngiyon yawwa joni mi connectingel joni da ɗum ɗon ha mi waɗa recherche ayi da ɗum ɗon ɗum waɗi sachin ɗum waddi ha ɗum holla batir je téléphone mai mari fu ɗum holli da ɗum e ɗum connecti be wireless kaza ayi ɗum holli batir adadi batir je téléphone ngel mai mari ngel majjungel ngel mi ɗaɓɓitita. Misalu jotta téléphone maɗa mai nano majju a resungel tan ko nder suudu sei gejjituɗa ha nder suuɗa ngel. To a wari sei ndara nder bindi ɗi mai ɗo a lara settol arandewol ngol sei mema dow magol. To a memi dow magol banni a nani ngel sona ayi ngel fuɗɗi sonugo sei a darna téléphone mai ko silencieux a watingel ko silent a watingel accu ha ngatengel silent ngi'a joni. Joni en ngatingel silencieux sei memen a nani ngel sona ayi ngel waɗa ringin. Jonta ko a resu téléphone maɗa gejjituɗa ha nder suɗangel application ɗum ɗum waɗata keftangel ko dangel ɗon ha silent a heftai ha nder suɗangel. Sei ɗiɗaɓol sei a natta ngol chatol banni. To a nasti ngol chatol banni ɗum waddante téléphone maɗa to ɗum anglais woni ma ɗum waddante be english to ɗum français téléphone maɗa woni bo ɗum waddante be français. Ko ɗum nufoto manni wakkati ko téléphone maɗa nga nga majji to nga walano nder code sécurité nga wala nder passeport e ɗum holluma a wawa gaɗananga code sécurité ngam o kosuɗo téléphone mai ɗo ta artuma lara sériji maɗa nda ɗo gatta kode man ɗo. Misalu manni bana fukaraɓe jangoɓe école a tawan yake feere ɓe janga ko ɓe gaɗa exam ɓeɗo composa sei professeur en maɓɓe jaftana ɓe téléphone ji jotta kam nden bo nder téléphone maɓɓe man ɗo ɓe mari kuje ɗe ɓe giɗa ɗum yi'a nder majje kuje ɗe sirri ngam mai ɗo o yawa o jaɓa téléphone sobajo mako o wara o waɗa ɗo o waɗai code sécurité man ɗo ngam ta ɓe gi'a ko woni nder téléphone ma mako ngamai nga ɓe jafti. Jonta to mi waɗi code sécurité mai ni téléphone a ngamai nga o jafti ɗo nga maɓɓoto warta wala bawɗe larugo ko woni nder maga. Sei tataɓum kanjum woni RS device. Jonta a tawai goɗɗo oɗon ɓe kosanimo téléphone nden bo emo mari kujeji tilimɗi tilimɗi nder téléphone mai ɗo ɗi o yelatako goɗɗo yi'aɗi ko debbo a tawa emo mari photoji goɗɗi ɗi o yelatako goɗɗo ha duniyaru ɗo yi'a ko goɗɗo gaɗai ɗo lumo a tawa emo mari numeroji account mako je banki pat ɗon nder téléphone mai ɗo nden ɓe gari ɓe kosinga. To jotta sei o mema ɗo to memi RS device ɗo ni ɗum woggai kala ko woni dow téléphone ma nganga fu ɗum waɗa nga waɗai restorin amman non mai ɗo sei to téléphone mai ɗo e nga huɓɓi. To téléphone mai e nga nyifi wakkati nde ɓe kuɓɓinga fu to ha ɓe connectinga ko be wifi ni ko be connection feere téléphone mai ɗo nga waɗai restorin hoore maga nga warta ba nyande ko ɓe gaɗinga. E ngol mai tataɓol ɗo sei to a tabbitini a heftata téléphone mai jotta kam a itti gikki heftugo téléphone mai. Yawwa bandiraɓe fulɓe en gaɗi ragade vidéo meɗen ma bo tindinore nde tindinten no goɗɗo tokkata hefta téléphone muɗum to majji dow lawol koyngol ma bo nga wujjama laaɓi ɗi tokkata kefta ha téléphone maɗa mai nga woni. To mo mari ƴamɗe famayi bo ko waɗi ɗum saldori ɗum ngam mai ɗo tokki amin ha dow account amin ma bo compte amin ɗum Instagram yawwa nda ɗum min ndesani on sera ɗon to a tokki min ɗon a waɗi ƴamol maɗa min jaɓete to Allah mum yerdi. Komin torotoma ni pullo tokkumin ha channel ma bo channel innitirangal jayngol Pulaku TV ha YouTube. To a yehi toon mai bo a waɗa subscribing ma bo en mbiya abonné a yiyan kungel feere banta lenguru a mema dow magel yawwa nden bo to vidéo mai ɗon hottanima sei a waɗa likin a waɗa ciarin majum bo a yerɓana bandiraɓe maɗa e sobiraɓe e wowraɓe hamɓe maɓe e mbotoroɓe majum. Nonnon bo emin taski waddango on vidéo ji ɗuɗɗi deidai ko larani bandiman ɗo na ɗum kanjum tan isinto téléphone maɗa majji no gatta to a wartiri whatsapp maɗa message ji ɗima ɗo ɗi gewtunoɗa toon mai ɓe kala ko annduɗa fu ɗum warta ɗum dillata kayna hangol tan onon tan tokki min on tammi yiugo kujeji kayefiji belɗi ceyniɗi ngam man sei mi wiya on jarama fulɓe.